Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Hande mawbare go koma hitande ujunnaje ɗe nogas nayi en hawre e talata nogas e jeeɗiɗi mawludu hitande ujunere e temedde nayi e capannayi e jeegom. Ko inde ko ngal inni majjani. Ko Allah mo hono mun ala. O ko lomto geno e aade ngal jasani. O ko ummo daro lomto ɓeetaniraɓe golluɓe ko famdani. Ko endam indu yumma ko yurmede. Be ko ballal Allah bawɗo mo ronkani. Be ko ɓamtare heɓata ko se en dentani. Ceego cagatagal e cellal dole pamdani. De ko darnde e dadade tawa en ngamani. De ko demgal woni ɗalliñol ngol wodata so ngal wodani. Fe ko feere fandare faggundu ɓamtare. Ko gandal ngesa mba silani demdo mba nimsani. Ko hare ko ayare basal moƴƴani. Ko jangde jamiroje gena towɗo mo lesɗani. Ko kawral woni dole ceeragu naftani. Ko lelnen laabi sudorde ɓamtare ko leelani. Ko mahrude ngotago taƴan ɓoggi maccongagu poofene hindundi magu. Ko nangudirana ha tiiɗa tawa en ceertani. Ko ñantugol men yo ñembu ganni sofani. Ko ngari e mbaadi en mbasani. Ko parnorɗen ko gonɗen so en puyani. Ko salipini e gande sayinede. Ko tari daade ɓeetaniraɓe golluɓe ko famdani. Ko windu jangu pular sa dayani. Ko yowitare addi yawore moƴƴani. Ko ƴellitare gande e pine demgal men ko leelani. Ko mbowol ko alkulal no alkulani. Ko binda. Nde ko ndara. Nge ko ganda. Nje ko janga. Re ko riwi majjere rati raddi addi gande ko leelani. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Joɗum liñol Madina Lahiri. Tendangal alkulapular ko 32 on jarama. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.